Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ko woni ƴoƴuɗo ko waajitorɗo timooje mum, hara accaali haa yani e hoore mum kañum tigi. En torike Allah, Allah waɗa en moƴƴinooɓe ka hoore leydi ɗo, hata o waɗa en bonnooɓe. O danda en e boneeji ko wonɓe e waɗde ko boni kon, e woni e waɗde kon, hara o nanngitiraali en boneeji bonɓe ɓen. O yaafora en sabu moƴƴuɓe ɓen. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. O lanndal aranal ngal ɗo ko goɗɗo jombi sonnaajo. Sonnaajo on ari ɓe wondi seeɗa ni tun, sonnaajo on dogi suuɗii mo. Muti few. O ɗaɓɓi haa o ronki, sonnaajo on yehi wonoyi ko yahata hitaande. E on ɗum hitaande? Nde hitaande e? O yahi o wonoyi hitaande lebbi 6. O addoyi e boobo. O inni wo boobo on, ko moodi makko jeyi boobo on. Haray ko honɗum woni nden ñaawoore ɗon? Si tawi hari ɓe yiidii law, no waawi hara ko gorko on, hara o yaadno e reedu. Jooni non, woni hitaande lebbi 6, sey hara o jibin tun, o ari. Yari ɓiɗɗo no wona e reedu yumma muuɗum hitaande lebbi 6. Ka sharia, hii, mi anndaa médecine on ko honɗum ɓe wi'i. Kono ka l'islam no waɗa, waɗiino kadi. Bal waɗi ɓuri duuɓi 2. Boobo wona e reedu yumma mum ɓuri duuɓi 2. Ɗo haray, si debbo on wi'i ko gorko on jeyi ɓiɗɗo on, ko gootel e piiji ɗiɗi. Gorko on jaɓa, mi jaɓi, ko min jeyi. Al waladu lil firash. Ko jeyɗo ndaɗɗudi ndin wo jeyi ɓiɗɗo on. Maadaama ko e dewgal makko, ko kanko jeyi. Yo jaɓu. O acca ko lutti kon e gunndoo hakkunde makko e Allah ɗum. Ɗo, haray ɓe waawi continue dewgal maɓɓe ngal. Ma o inna, oye. Hitaande e lebbi 6 mi anndaa ka wonɗaa, addaa e ɓiɗɗo ɗo inna ko min jeyi mo. A weeti. Si tawi o yeddii kanko gorko on, debbo on ne wi'i ko gorko on ŋati hondu, ŋati mboddi, wi'i ɗum ko kanko gorko on jeyi. Sariya on heƴay hakkunde maɓɓe ɗon innaare. Ɗon wakkili wondugol. Ɓe waaje, ɓe hulɓine, ɓe rentine. Si ɓe fof ɓe ƴetti engagement, ɓe adde ka ganngunal ɗo, ka juulirde, ɓe adde Bawasir ɗo. Ma ɓe naɓe Faysal. Ka ɓura teddineede o ko ɗon naɓete. Inne gorko on yo won. O fuɗɗora kanko, o inna mi seedini Allah, mi waɗi Allah seede, mi seedini Allah, billahi, wallahi, tallahi. O ɓiɗɗo ɗo na min jeyi mo few. O iwdaano e reedu ka an ɗo. Kanko anndi ka ƴettiroy ton. Si tawi mi fenu mi kansi mo, yo kuddi Allah ndin yano e hoore am. O gayni. So o huɗike ɗon, wi'e debbo, ha, ko no wi'ɗaa? No gasa, o hula, inna, he, ene ko goonga maɓɓe nani. Asi oɗo woni fattujo hannde kadi. Ɓiɗɗo neene mum tun. Kono dewgal ngal bonaali, ɓe waawi continue dewgal ngal. Ma debbo ina o waye, ɓe kan sila, ɓayi ɓe añimi. Ɓe inna o wondan kadi, o inna mi seedini Allah, mi waɗi Allah seede, mi waɗi Allah seede. Allah mi seedini mo. Billahi, wallahi, tallahi, o ɓiɗɗo ɗo. Ko o gorko am, moodi am, o ɗo tigi tigi woni baaba o ɓiɗɗo. Si tawii le mi fenu, mi kansi mo, mi ƴetti ɓiɗɗo goɗɗo goo mo mi heɓi ɗo nokku, mi bakiti e makko, yo tikkere Allah nden yano e hoore am. Ha, ɗo no ngara ɓe du'ondiri, ɓe serti ko ɓe jommidirta haa boom aduna. Ɓe jommidirta few. Haray ko ɗum non woni ñaawo, non ɓe gerta. Yo Allah dandu en sifa ɗum. Wo goɗɗo so tawi ari tawti jooni, almaami hiɓe juulude, kono taw ɓe heɓi darɗe goo. O tawta ɓe ɗon, ɓe juula haa almaami on timmina, kañum salmina. O immo non yoɓugol ko tawno ɓe juuli kon e ɓaawo makko. O yejjita non ko jelude o tawno ɓe juuli. He, min ɗo miɗo heɓa ɗum. Mi anndaa si yimɓe fof no heɓa ɗum, kono miɗo heɓa ɗum. Yejjita ko jelu. Ɗo ko yo juulu haa o adda darɗe, o inna pellet. Ɓe juulaano ɓuri darɗe ɗiɗi e ɓaawo. So o addi pellet on, so o tayyike haa ka o salminta ɗon, o sujja ɗon sujudeeji ɗi, non o tayyo o salmina. Woɓɓe inni ko ba'da salami o sujjata. Ɗon ko ɓurani mo wo, si mo faala o sujja qabla salami, so faala o sujja ba'da salami. Kono noon ɓe o sujja. Haray ko noon o wattirta ɗum. Goɗɗo lanndi wo, si tawi goɗɗo yahi ka ceernoojo, o janngi Alqur'aana haa o cippini, o itti cardi. Awa, ɓe du'ondiri, ɓe inni mo awa ko ceerno, woni inne ko ceerno kaari, ceerno kaari. Si tawi no dagi, si dagaaki ko honno gerdete? No dagi. No waawi, so on tigi yehi o janngoyi ɗo haa o heɓi doctorat, o winndi, ɓe winndi, ɓe inni, ɓe jonnima doctorat, wi'anama ko docteur kaari. Madama o janngu haa o gayni, o heɓi cardi, o jonna e meetelol niveau makko o janngi ɗon kon, na ella. Ko honto ella on woni? Ko meetelol wujjaangol. Ko faux meetelol, faux ceerno. Nana naamu naamu. Naamu naamu ko ɗayni. Meetelol ganndal, ganndal jooni, a janngaa e huunde wiyata jooni wiya ko docteur kaari, ko oustaz kaari, ko cheikhu kaari, ceerno kaari, a janngaa e huunde. Ko ɗum woni faux. Ko ɗaynugol hoore ma. Ko sama kala. Amma so on tigi o janngu haa o mérite, ɓinnaama ko ceerno. Woni o taarana, woni o taaranaaka, innaama tan jooni ko ceerno kaari, ceerno kaari. Na ella. Aslan ceerno on, ceerno e alfa, ko meetelli ganndal, ko niveau ji. Wano woni noon licence, master, doctorat. Ko maître, so a janngiino haa hewti o niveau ɗo, ɓe inna, ɓe jonne nden jammoore ɗon. So a feƴƴi ɗon kadi a yahiɗa, ɓe jonne nden jammoore ɗon. Yo noon ɗum ƴetta ɓay enen ko yimɓe sama kala. Awa, haɓɓitiren en heɓay ɗin meetelli hara en jannga. Wi'eɗen ɗon ñaamu ñaamu. Allahu musta'an. O si tawi sonnaajo yahi ka mawɓe muuɗum, waaloyi ton. Tawa noon mo mari siina, tawa noon ko tuuru makko nden ñande. Kono yaari ka mawɓe makko ɓen. Si tawi haray no sella ka siina makko naata ka kay borru nden, on jemma ɗon. Wonaa yo kalu ɗon nokkuure nde. O alaa ɗon. Wonduɗo mo yahata ton. Oye. Ɗon haray, madama ko o yahu, hay si tawi, sonnaajo, hay si tawi ko, madama, hay si moodi makko newnanii mo. Kono ɓay ko kanko ɗaɓɓi yo yahu. Haray o niɓi, o bonni haqqe makko. Haray siina makko yo ar ɗon gera ko faala o. Haa tuma o arti o. Amma si ko gorko on immini mo, inni jooni e ko haaju gorko on o yehi, yahana nokku kaari e haaju an. Ɗo, karama ko ɓurɓe ɗuuɗude ɓen ko inni, haray ñalaande makko nden bonaali. Hay si siina makko arii ɗon, e nden ñalaande makko ɗen, so artoyi be o hetta nden ñalaande makko ɗon, be nde yoɓite. Ko waɗi ko haaju gorko on o yehi. Amma si ko haaju makko kanko debbo on o yehi, haaju makko haray o alaa ñalaande few, ɗum ɗon haray ko X woni ɗon. Ngal lanndal ɗon ngal jaabaama. Si tawi jooni gorko jombi sonnaajo, o yahi ka leyɗe, o wonoyi toon dumunne, haa sonnaajo on totti ka hoore mum, o hetti hoore makko, goɗɗo goo jombii mo, ɗum on gorko attinooɗo mo jombude maaya. So tawi debbo on heynoto mo, debbo on heynataako mo. Ko waɗi hannde kadi ɓe haynondira, parce que gorko goo lombike hakkunde maɓɓe, ɓe alaa haynondirde, ɓe heynataako. Ɓe sertiino, gorko goo no jombi mo, alhamdulillahi, imo woni e dewgal moƴƴo. Dewle ɗiɗi moƴƴuɗe won, waawataa wonde nde wootere. Ko ɓeyngu oo to, ko ɓeyngu oo ɗo, hara dewle ɗen fof no selli, ɗum sellataa. Madama hara jooni ngal dewgal ton ngal boniino, ngal ɗo moƴƴi, haray ngal ton alaa batte hannde kadi, o heynataako on ɗon few. Goɗɗo si tawi nanndini sonnaajo muuɗum e juum haram mum, wona o nanndina sonnaajo makko on e yumma makko. O inna o watti sonnaajo makko on yumma makko ma banndiraawo makko. O wona ɗon haa kadi o seera mo, o inna o accitii mo. Debbo on eddino haa edda on timma. So eddinike haa edda on timmi, Jooni noon, si tawii o faalitoyaama humitangol on debbo kadi, jooni ɓe huma dewgal, haray ko o nanndinno to kon ɗum montinoke, ɓay jooni edda on timmi, jooni haray ko yo toro kadi o okkite, o waɗa teŋe, dewgal ngal du'ee, no habbii mo ɗo. So waɗi ɗum ɗon fof, haray debbo on artay, kono naa e ɓe yiidu e ndaɗɗudi haa o waɗa gootel e ɗiɗo. Haa jooni ko on ɗon, ko on o nanndino, ko nanndinanoo kon haa jooni no lutti ɗon. Mo wi'i o watti mo yumma makko, haa jooni tawa yimo ko yumma makko tawa. Haa tuma o rinɗini yette sojo maa o hoori lebbi ɗiɗo jokkindiri. Maa si tawii naa waawɗo waɗde ɗum ɗon fof, e sariya hara no anndirɗen noon, no siforɗen ko neeɓi noon, ko ñamde miskiin 60. O artiday e ɗum ɗon kadi. Zihaaru o artiday e muɗum few. Naam. Goɗɗo lanndi wona jooni jogiiɗo otooje waɗeede transport, maa machine ji gollayɗi. Zakka majji on ko honno waɗirtee? Ko otooje ɗen ko naadi kon, mbuuɗi kon, otooje ɗen naadi kon, maa ko machine ji ɗin naadi kon, ko ɗin mbuuɗi ɗon ittete zakka. Wonaa qiima, wonaa ndaarugol otowal ngal ina jooni hitaande nden timmi, ndaaren otowal ngal ɗo ko jelu ngal, ngal yeeyete ngal e 150 millions, o itta qiima ɗum ɗon. Taman Imaamu Shaafi'i kañum ko noon wiiri. Omo soodi tumbere leydi, ka Imaamu Shaafi'i, a soodi tumbere leydi jooni. Hitaande bee ko yahu landuɗaa, enen nde tumbere fen ɗo ko jelu nde yeeyete, ɓe inna ma ko tel. Calculaa noon itta 2,5% muɗum. Ko arata kadi, aroya landuɗaa kadi fayi. Kono Imam Malik e jumhuur en ko ɓe wi'i, sifa ɗum ɗon, ɗin jawdi mareteendi, sooreteendi mare ko fii njuloyaagal, kono ko haa tuma prix toowoyi haa si on tigi yeeyita, ko ñande on tigi yeeyiti o itta fii zakka hitaande wootere feƴƴunde. Hay si wonno duuɓi buy, mbi on tigi soodi. Goɗɗo no heɓi yeeso ton, ka hitaande tellitoo e ɗin ɗon mbuuɗi o ittani zakka. Ko noon kadi otooje ɗen ɗo e machine ji, kala ko on tigi soodi ko gollitirtee. Wonaa piihun kun ittantee zakka, ko kun yaltini kon, ko reyu makko ngon, ko ɗum ittetee zakka. Woɓɓe no faala tooñugol wonooɓe yeeso ɓen ka saffuuji ɗo, ko kanko o wattani yila wonooɓe yeeso ka saffuuji ga, e woɓɓe e maɓɓe yaaday e almaami on ka rukuu e ka sujuudu. Fayda musaawaga, ɗum wiyetee musaawaga. Yaadugol e muɗum wano militaire ya e defilirta non. Si almaami fokkitii rukuu, Allahu akbar, ɓe yaada e makko. Ɓantagol, ɓe ɓantoda. Sujjogol, ɓe sujjida. Wo woɓɓe ɗum watta. Hara ɗum ɗo naa no haaniri. Si tawii ko goonga, neɗɗo wo neɗɗo wonɗo ɓaawo almaami ko yo habbo haa almaami on waɗa ko watta kon, on tuma tan on tigi jokka. Aɗa maaki, "Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi." Ko almaami waɗanaa ko fii yo ñentine. Ñentingo ko tuma o waɗi noon, an kadi waɗa. So yahi ka rukuu, an kadi tawtoyaama ɗon. O ɓanto, tawtaama ka o ɓanti ɗon. O sujja, tawtaama ka o sujji ɗon. Wonaa yo yaadu. Itte sikkan attagol mo. Allah hawna bi sawaba wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina. Awa, ɓe gaɗa ton, on jaaraama, on weltanaama, yo Allah yoɓan ko ɓuri moƴƴude, yo Allah o faamin en fof diina kam faamu selluɗo. Haray meɗen jarni on, weltani on moƴƴi, moƴƴi ko en gooto. Barakallahu fiikum. Assalamu aleykum. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.